بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل الله تجيجو أبرني daha tegaka honoma bogawinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo aaɓnde 17 mbooy hitande ujunnaji ɗe 29 ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede hettiyankoɓe ayawo weltare tv ɗo gonɗon eno gonirɗon kala min calmini on min juurima on min duwanima on min ñaguimon duwaw alhamdulillah sénégal mauritanie mali gambie guinayni e diaspora o kala moni pop ɗo woni ene duwa ene salmina ene yetto moni pop ɗo woni ene salmina ene duwa ene yetto alhamdulillah yettude allah kalɗo gonɗa amin tinma amin tini duwawma ne yetto amin tini calminalima ne yetto amin tini kadi aɗa ɗaɓɓotto goɗɗe beele jokkodira amin foof yettima alhamdulillah yo allah ɓeydu nema o ɓeyda moƴƴere nde tawno aduna ko jiiɗa ko neɗɗo yo won beltinowo tinnoɗen e nder galleji ɗi e nder guure ɗe e nder nokkuji men e nder cuuɗi ɗi gonen weltinoɓe kala ko ene mettina pittali men ndentoɗen tawno neɗɗo tagaɗo ko maayowo min mbimi holko dañi ene mettina woni hen mbiyata holko dañi komo welto e holko dañi komo mettina allah rokkima tagede an ko teddungal wonɓe dañani tagede allah rokkima ɗum an o teddinma o honnuma hakkude jeeri e waalo an neɗɗo o hokkuma dañƴa coddiɗo walla dañƴa joom galle o rokkuma dañƴa ɓesgu aɗa ñaaƴa e hakkude ɓesgu ma aɗa wuuri aɗa selli ko dañƴa kala yettu allah beltorɗa ɗum dutta on nema faade joomi alhamdulillah en garti altina hande o jokkude yewtere men tarih annabi ibrahima eɗen jaada e ceerno men ceerno khalidou abdoullahi sy ceerno khalidou hademi arde maɗa mi teddinirɗo hen e yewtere nde jaatigui men cameroun woni mamadou ba gorko mo asde balla ene wonde kaw djibi sumare ɓe ganduɗa ko moƴƴuɓe labtuɓe dariɓe en 2001 ko ɓeɗo hen gonnon jaatigui men to cameroun tenti noon mouhamadou ba o gara e neɗɗo andama teddinma fasnoma e ngan sangan way sattude ɗannugal e kalñande aljuma waɗa feere kala ha wara dammuwol wona hunde wemde de ɗum noon an mouhamadou ba asde balla mi salminima mi salmini suddiɓe
sohna rahmatullahi sohna habi mi salmini tokaram mi salmini galle o mi salmini endam ɗam foof e dow indema mi salmini asde ballanaɓe kala ha to jakiri kala e dow indema ha to wuuro mawlo kala musidɓe e bandiramen to goni mi salminiɓe kadi mi salmini wonande ceerno abou bara e ceerno ahmadou bara e ceerno khalidou bara salmini moon mi juurima on nde tawno ko on yimɓe tedduɓe no feewi yo Allah yomon moƴƴere kono kadi eɗen joguiɗo hen laahtal walla laahgal biyeteɗo Mamadou Yero Acc jeeyaɗo to Sinthiou Ɗeyba ene arno to Dakar Kirma Sar ko mawɗo noon wona tokos guila ñande talata jawtuɗo omo majjiriɓe to Kirma Sar o yaltuno tan gam yakidade guildena hande o yiyaka o wanno noon ko demi saison jeune o waɗi laafa e hoore mo haala fulfulde aɓe jiiɗi noon kala jiiɗo o gorko biyeteɗo Mamadou Yero Acc ɓe kalani duuɓi ɗi noon kono ko mawɗo kam wona tokos yo jokkodire 78 422 01 34 guiɗo Allah noon jiituɗo ɗo henna gorkajo majjirɗoɓe jaaruɗoɓe guila talata ceerno Haali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi salmini nene no feewi mi salmini soori gonaɓe kala mi salmini ceerno Mahamoudou e dow indema e duɗal ngal kala e dendagal duuɗe kala ceerno Khalidou bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garene yewtere men inchallah sabi ɓorɗo windere otonin to gasata kala fomoroka ɓural kolle seɓure ɓurɗo windere. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won ema en jetti Allah gartirɗo en e moƴƴere mum e bawɗe mum ha mbawɗen jottade ɗo e addande yimɓe ko gownoɗen addandeɓe Allah noon moƴƴanɗo en nden ɗon moƴƴere en certata e yettude mo en ñaguima Allah kadi yo Allah ɓeydana en kadi o ɓeydana julɗo foof ɗo woni mo moƴƴanno alhamdulillah jetti Allah no feewi en calmini dendagal julɓe to mbawi wonde e jokli windere nde kala kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calmini jinnaɗo men Dieynaba Abou so mbimo Seydi Sy en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko en calmini dendagal jinnaɓe taweteɓe toon caggal ɗum kadi en duwima jinnaɓe men ruttiɓe ɓe yo kisal Allah won e mabɓe yo Allah hebbine mabɓe jaam caggal ɗum en calmini ceerno men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en ñaguima Allah yo Allah heddimo ɗo ko juuti kono en calmini ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah hisnumo ko juuti en calmini gorgol Aminata Yero en kadi en duwanimaɓe mawɗo duttiɗo toon o ko mawɗo moƴƴo kadi ko mawɗo men ñaguima Allah yo Allah moƴƴin janje makko yo Allah wattu barke makko e ɓesgu makko en duwanima bandiraɓe men toon foof hay goto en goppani caggal ɗum en calmini ceerno Ahmed Tidiane Sakho e ceerno Moustapha ceerno Tidiane Towsil kamɓe kala en calmini mi salmini min ñam ceerno Abdourahmani Sakho mi wayri nandema no feewi miɗe namdo sade selli en mbayrodiri ceerno Abdourahmani Ahmed Tidiane Sakho en calmini dendagal julɗo kono noon en calmini bandiraɗo debbo moƴƴo bandiraɗo debbo tedduɗo bandiraɗo debbo korsuɗo korsinɗo bandiraɗo debbo julɗo bandiraɗo debbo timmuɗo bandiraɗo debbo
bawɗo yidde timminɗo gilli moƴƴo mo Allah moƴƴini juulɗo mo Allah timmini jiɗɗo yidiri Allah kadi nde o yidi nde kadi o nafi yo Allah yommo moƴƴere o wiyete ko Khady o yettete ko Diallo o tabate ko Espagne. Khady Diallo mi salminima mi ñaaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum won e ma. To gonɗa foof yo kisal mum yo kisal Allah e ndenka mum won e ma. mi duwanimama no feewi kadi mi ñaaguimama du'aw mbeɗa weltanima jamma e ñalawma kadi ñande foof weltare nde koko ɓeydi golle ma joɗɗe ɗe yidde ma timmude nde yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah hedde ko juuti yo Allah hokke sago ma ɓesgu ma ngu yo Allah waɗi hen barke yo Allah hokke ñamde e barke mabɓe taw ala to haaɗi yo Allah hokke ñamde e barke mabɓe taw ala to haaɗi woto Allah hokke bojji taw koko ummi e mabɓe woto Allah waɗani ɗum barke ndu lewru tedduɗo barke nde deftere teddude barke o nelaɗo Allah tedduɗo yo Allah hokke sago ma e mabɓe yo Allah hebbinema ndenka. En calmini dental Yanabi TV e gardogol Ousmane Ly. Ceerno Ousmane Ly min calminima min ñaaguima Allah yo Allah sellina kadi o sembinma nde wonnon ka sandu tindu taw koye nder l'islam yo Allah hedde yo Allah ñiɓe ha tiiɗa barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. Kono en calmini ambassadeur mabɓe to Hawa Konté kanko woni ambassadeur o en calminiɓe kamɓe kala min nelima toon calminali Seydi Konté. Kono en calmini dental Adama Aissatou Lo Havre golle mon payodinde alhamdulillah ko mbannoɗon ko yettima ma en gartoy hen tawne ɓuuri yajje noon kalen no haniri ni kalten fofof kono hande ko ni tan mbiyeten golle mon jettima darde mon mi yi fof ari no mbannoɗon e no mbaɗirno ɗon ko mbannoɗon fof mi yiri guitam yo Allah yoɓ on moƴƴere eyyi mami artoy so Allah jaaɓi inchallahu taala wawde rewidade golle ɗe e haaldeɗe so hawre e welede Allah. Ɗum noon Seydi Saar mi artire ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on ɗon saaha jokken golle. Ceerno Khalidou Abdullahi Sy haade mi arde ɗon jaranoɗen inchallah mi artay oɗo bandiraɗo debbo mo duwanɗa oɗo duwaw baɗɗo fayida woni sohna Khady Diallo ha toon to Espagne bambaɗo yewtere buuɗal yurmeende tarihaji annabaaɓe ko duwanɗamo koye mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina yo Allah jaabu duwa o wanje ɗum e makko wanjay ɓesgu makko wanjay joom galle makko wanjay enɗe makko kala ha wanjay windere nde kala ya rabbi yo Allah jaabu duwa o nde taw noon mbiɗani ko noon neɗɗo so yiɗi yo naf woni yidde tan ko nafde sa yiɗi neɗɗo a nafanimo tan a loranmo kalde jiɗodirɗa e neɗɗo nafoore ala hakkude moon ko lor wonata hakkude moɗon. ɗum waɗi noon jimowo goto wi e yidde nde ɓeydotako ene wawi wontoyde gañgu gañgu ngo ɓeydotako noon ne wawi wontoyde yidde kono yidde nde ala nafoore hakkude yiɗodirɓe walla hakkude jiɗɗo way kono barme toggaɗo tan e jeygue ne fasa taw ala ko ñaami woni toon aɗa ɗamini tan wonko woni toon taw haydara ala ko woni toon. ɗum noon woni tan nafde nde wona wadde haalis ala nafde ene heewi sifa naftude neɗɗo to banggue haqqille naftude neɗɗo to banggue duwaw naftude neɗɗo to banggue miijoji naftude neɗɗo to banggue yidde taw kadi mo jiɗɗa o wona kala ko nanɗa e makko ko fewani gara kadi kalnamo walla ko yimɓe kaala e makko ko fewani gara kalnamo ala ko kanko so won ko nanɗa e makko on sa an ƴeewa taktade ɗum taw wona ɗendinamo yimɓe. ɗum ceerno Khalidi ko demal manggal a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere en beltima kono kadi en beltinima dental Yanabi TV e ambassadrice mum woni Hawa Konté dariɗo hakkude teri kono kadi e gardogol ceerno Ousmane Ly mo ganduɗa ñuñowo ñaño weltina fittando jaafuɗon musidɓe tedduɓe calminali ɗin juuti seeɗa kono kadi hen saaji ko hen jeeya nde tawno alay saago hen saaji kadi golwole moƴƴe kaali saabu sa yito deftaral tedduno no Qur'anil Karim ko golwole moƴƴe ɓole Allah haali toon e golwole bonɗe ɓen bonɓe ɓene mbaɗi. ceerno Khalidou gonɗen koye annabi Ibrahima ɗo baba makko tottimo sanamuji yo yeeyoy e piriji certuɗi
ngam anjemu ɗum e anjemu salade o wawa salade kono felliti nawde omo dawa omo daasa ceerno Khalid bisimilla maɗa. Seydi Saar mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma. mi weltanimama no feewi, en jetti Allah, Allah kadi gartirɗo en hande wawde jottade ɗo e addande en ko faati e tarihaji annabaaɓe meɗen. en jetti Allah no feewi. alhamdulillah gonnoɗen koye tarih annabi Ibrahim ɗo mbiɗa ɗo kadi ko ɗon tigi gaccirnoɗen. annabi Ibrahima ba makko o hokkimo sanam yo yeeyoy, sa yeehi noon oɗo sanam ko mawɗo jeeyamo kaza, oɗo sanam ko tokoso jeeyamo kaza. o yeehi omo yeeyoya sanamuji ɗi, o ƴetti ɓoggi noon o haɓɓi e ɗin ɗon sanamuji, taw o haɓɓi koto banggue koyɗe to omo daasa sanamuji ɗi kanko annabi Ibrahima. e on ɗon saaha hay kangaɗo waɗata ɗen ɗon golle, sibi kamɓe sanam no wayi tedduɗe e maɓɓe ni, kanko no yiɗi waɗirde ni ɗum ene weño e maɓɓe no feewi. o haɓɓe koyɗe he omo daasa. holko haalata? o jogiti konngol gotol: man yashtari ma yadurruhu wala yanfa'uhu, man yashtari ma yadurruhu wala yanfa'uhu. ɗum tan woni ko jogiti. holi coodowo ko lorlata ɗum nafata ɗum, holi coodowo ko lorlata ɗum nafata ɗum. annabi Ibrahima ko jambaro, o naati e nder wuuro he, omo wulla, omo wiya aha, hol coodowo ko lorlata ɗum nafata ɗum. o yeehi omo daasa kala jiiɗomo fiya jungo e hunuko. kono noon yimɓe ɓe ene gandi ba makko ko tedduɗo, yimɓe ɓe ene dokkimo hurum, kono noon ene muusiɓe ko waɗi ko kanko annabi Ibrahima kala mo fotti, sibi kamɓe ko dasarɗo ko allaji mabɓe. o yeehi noon ha o arti galle, ko nden o hujjodiri e babiraɗo o. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. Seydi Saar, ceerno Khalidou ɗo baba annabi Ibrahima yeehi yeeyoyde ɗi sanamuji, omo daasa mawɗo o, omo wiya hol coodowo ko nafata ɗum. ɗo ciftoranmi denɗam mawnam musidɗam ceerno Samba Yel Cuun, walla mbiye ceerno Samba Cuun to ɓokki sabbundu saraji, kame ceerno Mahamoudou Cuun to ɓokki sabbundu saraji. kanko ceerno Samba Cuun ko aga baali mawɗo keptinaɗo, nde acci agayagal noon ɗanni fayi ko denɗam noon, ɗanni fayi noksot ari to 5e ɗo ene fenda kosam ne yeeya. ɗon noon heewi jolfuɓe saaha kikiɗe e korka, so yi jolfuɓe ñawlen baahul o sikkata kadi wiye baana nanta wolof, ñawlen baahul. ɓe gara ɓe daari baahul tan joom acci yaha ha ɓoyi noon sehil magol sa yi baahul ɓe cotta mbiyata ko baahna. ɗum noon annabi Ibrahima kañumne gaare coode ko nafara on, ɗo de o jarnata. ceerno Khalidou o arti, mi salminima Samba Cuun, yo Allah ɓeydema cellal denɗam moƴƴo ha to Libreville, ha to ɓokki sabbunde kala. ceerno Khalidou, annabi Ibrahima arti galle, holko wi baba o ceerno Khalidou? Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. to gonɗa foof ya wona jaam. en calmini kaw Yahya, kaw Seydou, kono en calmini baba Sildou Mbodj, en calmini Ahmadou Siré, en mbimo Seydi Diaw, en calmini galle o kala. yo Allah yommu moƴƴere.
kanko annabi ibrahima o arti galle o hucciti e babiraɗo o wi e hema baba an ko dokkuɗami ɗo yomi yeeyoy ko woni ɗum ɗo ko nafanma o wi ɗum ɗo ko Allah woni ɗo henna minen ko ɗum ɗo woni ko min dewata o wi baba ko baddata e ɗum ɗo ko nafanma joni baba an holko waɗi aɗa rewa ko ganduɗa ko holko waɗi aɗa rewa ko ganduɗa ko nanata yiyata nafatama hay batti ala ko wawi nafdema e aduna wawa nafdema wawa lorludem ɗum ɗo joni sa rewi ɗum ala ko wawi rokkudema sa rewani ɗum wawa lorludema wawa nannudema jeygol wawa fiidema sa noddi ɗum kadi notata koma wiyatama nameyi so wonko cohluɗa humtantama ha jo kadi sa huccite mum ɗo dari no huccitema ɗo yiyatama haydara i an baba so tawi ko hakkille kay ana ñiŋete i ɗum ɗo aɗa rewa ɗum goo nanata ɗiɗi yiyata tati so tawi won caɗele joguiɗa wawa duñde caɗele ɗe so tawi a rewani ɗum wawa lorludema sa rewi ɗum ala ko wawi nafdema wawa fewnandema haydara baba ko mbatta ɗum ɗo babiraɗo o hucciti e makko tan daarimo naji sibi kanko ibrahima ñande foof omo feññinana babiraɗo o kawisaji taw koto banggue haala sibi no bonniri Allah mo bammakko o rewanno o ni ene ɓurti isa wi neɗɗo Allah ma nanata Allah ma yiyata Allah ma wawa duñandema haydara Allah ma wawa lorludema sa rewani ɗum Allah ma wawa hokkudema haydara sa rewi ɗum andi ene muusi kono ko gonga o haali babiraɗo naji huccite makko ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ndeysan ceerno Khalidou aɗa andi baba annabi Ibrahima Allah looye makko haqqille ɓoccitiɗo e ko haqqillaji ɗi bammakko en joguiɗi aɗa andi kala yonta ene jogui ko wurta beele an joguiɗo haqqille kesso jiyow yiyande wonde mo Allah holli yiite beele guittaɓe hen wontata hunde sande won darde daroɗa ɓe jiratama garɗa ko fabadeɓe ɓe jiratama ko gañko way kono rendo men hande ni won rafi goto gonowo e rendo men walla won rafiji gonoji e rendo men ɗo haqqillaji ɓuuri tongade e rendo men go sa wi an aɗa ara Allah ne rokkuma haqqille yidde ittude ɗum e wattude ɓe woni haqqille kesso moƴƴo ɓe jiranma ka kangaɗo ɓe jiruma ka lundiɗo ɓe jiruma ka neɗɗo goɗɗo ɓe jiruma ka ɗum ha joñeɗa so wona ka neɗɗo ɓurɗo tidde no baba annabi Ibrahima ni a ɓoccitto ceerno Khalid saabu hande sa ƴeewi yonta men hande o ƴeewaɗo yimɓe ɓuuri wurrade to ɗo yimɓe ɓuuri wurrade mbiyaɗa wurtaɓe wontata goɗɗum saabu ɗon jikkuji ɗi peŋi ko ɗon pinal ngal feŋi ko ɗon haqqillaji ɗi peŋi ko ɗon ɓe peŋi taw ganduɗa wawa ceerno Khalid Abdullahi Sy kanko baba annabi Ibrahim o mona jokki haaldude e baba makko o gaynani taw ñingde e felde haqqille baba oɗo feŋiɗo ille ne sanamuji holko jokki hen Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi en calminiɗo ceerno Mouhamadou Mbaye en calminiɗo en ceerno Alhaji Malick Mbaye en calminiɗo ceerno Aliyu Mbaye ceerno Tidiane en ceerno Adama en ceerno Saïdou en Elimane en kamɓe fof en calminiɓe est ce que ko seeɗen ɓam ko ɓesgu ceerno kamɓe fof mbeɗa salminaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah mawninɓe yo Allah hebbina mabɓe ndenka Seydi Saar Ibrahima wona ɗon haaddi e babiraɗo o amona ñengto tan o maara seeɗa seeɗa annabi Ibrahima o heɓɓiti kadi o wi babiraɗo o e hema baba won gueɗel gotel ngel jinmi haalandema mbatta hen hakkille
ay min mo jiiɗa ɗo min mi wona neɗɗo mere, min wonko gaddumi. Baba mi haalanma, min Allah no rokkimi gandal, Allah rokki kam gandal ngal o rokkanima an. Ya andu gandal a yi e yam ngal meeɗa ƴagdema, a meeɗa yiide ngal. aɗa andi ko jinmi wiide, baba woppu ko gonɗa e dow mum ko, ar rew e am mi holluma lawol moƴƴol, lawol peewal ngol ganduɗa sa rewi e mum tan a yitat gonga, a yitat peewal, a fayat e Allah, a natoyat aljanna. joni rew e yam mi fewnuma e lawol moƴƴol ngol, lawol poɗgol ngol, lawol poccugol ngol. baba woppu ɗiɗo seyɗineji ɗi dewɗa hay batte ɗi nafata. ko dewɗa ko seyɗane wona Allah, ɗum ɗo ko seyɗane woni ɗo. aɗa funta hoorema tan e dow kecce, ko seyɗane dewɗa ɗo te. baba aɗa andi kam seyɗane kam ko goofowo Allah, ko kebbinowo goofi wonande Allah. tinno babo yam woppu ɗiɗo Allahji ngara mi holluma lawol moƴƴol ngol dewa hen. ay baba so tawi a rentaki mbeɗo hulanma, mboɗo huli nde janggo nde lefte memanma, so tawi a tubani taw lefɗe gummi kota Allah subhanahu wa ta'ala. ay Allah gonga o sa woppani ko gonɗa e dow mum ko, lefte ne panma toon, so tawi ɗe memima ma andu foof ko gonga. e on saha noon so ɗe memima ma won ballidiɗo seyɗane, ma won cindodiɗo seyɗane naatoyon e nder jeyge an seyɗane foof, ganda ko gonnomi haalandema ko gonga, mboɗo yinma min mi añanima. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou oɗo hen waaju mo baba annabi Ibrahima woni e wajade bamum ha oɗo saha mo gonɗen oɗo wajini yaha. kala kettiɗo wajene mema ɗum, sabu aɗa andi nden haqillaji tonguino koye rewde ko wona Allah to banggue sanamuji e jalanguji. hande noon ɓi adama fini dañi pinal manggal, ene jogui dewe geɗɗe kewɗe ɗe rewata ko wona Allah, taw malti koye Allah, kono ne jogui dewe goɗɗe ɗe rewata taw ko ɗen ɓuuri gonɗinde Allah. ɗum jeeyi sababu noon ɗiɗo konnguɗi ɗi aɗi gartira on neɗɗo hayɗi nattina mo. woni yimɓe hande no gondi watan ko haalis, ene malto noon e Allah kono haalis woni Allah mumen. woni yimɓe ɗe goodi woni Allah mabɓe tan ko aadaji, ko yiɗin tan ɓe peŋi, somi waɗini mi daña, somi waɗani mi wasa, somi haalde o mi daña, somi jini mi dañat, somi jina. wonji yimɓe hande no goodi aɓe jogui tan Allah mo ɓe ndewata taw wona aɓe kofo walla ɗum, taw Allah woni koye ɓerɗe mabɓe. taw jomum ne tagori ndin mbaadi ene rewa Allah e mbaadi ñembude e ñemtinde e jeese yimɓe, kono mo jogui Allah e nder ɓerde makko pinal aade yettima ɗon hande o. ɗum noon ɗiɗo kongol so neɗɗo heeɗima, so naati mum tan ene wawi ɗi pusa ko woni tan ko jomum arta e Allah subhanahu wa ta'ala. kalno Allah waɗa ɗum ne moƴƴi nde fini fof yo ɗaɓɓu. ceerno Khalidou o ñiŋi baba o wajima ɗum, baba o nani beele haala ka naate baba o walla ala holko baba o jabtimo. ceerno Khalidou. Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. en beltiniriɗo e dente men ɗe kala, dental yiɗɓe Khalid Abdullahi Sy, e dental yiɗɓe Saar Abdullahi Saar, e dental yiɗɓe Khalid Abdullahi Sy Abdullahi Saar, kamɓe fof en beltiniɓe ɗo, yo Allah yoɓɓe moƴƴere. Seydi Saar, ko babiraɗo o jaabimo, babiraɗo o heɓɓitino jaabomo kanko annabi Ibrahima. babiraɗo wimo Ibrahima, an kam a hangane, joni ala ko heddanima so wona yennude Allahji amen ɗi, ko ɗum tan joni heddanima, huccide Allah amen, aɗa yenna ɗum. wallahi mi wondi, kanko babiraɗo o omo wonda, woyi wallahi mi wondi, sa woppani ko mbatta ko, sa ɗaccani ɗiɗo jenni ɗe jennata Allahji amen,
mami werla kaaƴe walla mi haalma konngol a wuurada ha maya a jittangol ɗaccu allahji amen ɗi jennata ɗi sa ɗaccani allahji amen ɗi jennata ɗi de mamin berla kaaƴe walla so ɗum ala mi haalma konngol a wuurada ha maya a yejjitani konngol ngol allah e maggol bonde ngol jooɗoyto ko e nder maɗa a wonta yejjidde ngol te so ɗum ɓenni to kaldanmi e maɗo aɗa andi ko jinmi tan ko jalta galle o ƴeewa to paaɗa yaltu tinno ferɗo jaaha ko juuti taw en jiidirta mi natti yidde yiidama sababu nde ko jennuɗa allahji amen ɗi ko yaltu galle o yaltu galle o o mettini noon kanko babiraɗo ɗon tan ibrahima heɓɓiti wimo eyyi baba mataw a famani ko jimmi haalandema ko basi ala min jinnomi tan ko labdema reedu kono a famani ko gonɗa e dow mum ko koko heeƴi e ma ay ɗiɗo allahji koɗi tampinɗi on ɗi keeƴi e mon hankkadin ala ko jiiya toon so wona kanji oɗo funti on tan hankkadin o ha o heññi ɗum ɗo e ɓerɗe mon e pittali mon jiiɓodiri e ƴiƴam moɗon on donki famde kono on ganda koye fenade gonɗon mi yiiɗi fammindema noon mi yiiɗi fawdema e lawol peewal sababu nde ko gonɗa jinnaɗo ko ka bappañam min mi yiiɗa daña tampere mi yiiɗa loroɗa jinnomi ko daña jaam kono a famani basi ala ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que hakkunde ibrahima e bappañ muɗum konngol yaltu galle aɗa enen koyemen eɗen kutoro ɗum kono noon ko konngol yaltu galle foti arde tan ko ala foti arde tan ko hankkadi ɗo tawa a ani ala fof no mbaɗɗa hay ɗum ni neɗɗo fotani hutorade ngol konngol yaltu galle saabu so yalti galle ene wawi addunodema ko ɓuuri ko jeeyi sababu mbiɗa yaltu galle ko yaltu galle kala ko wawi wonde e nder rendo men hanti kalami koye rendo men sa wi ɓiye yaltu galle kala sifa ko wawi dañde ayo yaltu galle mawo addane walla o artirayma ko ɓuuri nde mbiɗamo yaltu galle o nde ɗum noon neɗɗo yo marodire yo famodir yo haqqille mum wujje funtodire sa ronki ƴeewa laabi goɗɗi ɗi dewɗa ha nawa hakkille mum walla ha ƴeewa ko wondi walla ha ƴeewa ko yahata ceerno Haali Abdullahi Sy hakkude baba annabi ibrahima e bappañ muɗum caggal nde baabo yaltu galle baba annabi ibrahima nana jaabo holko baba annabi ibrahima wimo haade mo yaltude galle o Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama en calmini ceerno Mamadou Kane gonɗo e jillu mum to Sénégal yo jaam Allah jogomo toon ceerno Mahamoudou Ba ceerno Mamadou Diallo ceerno Ahmadou Ba kamɓe foof en calminiɓe yo Allah yoɓe moƴƴere ɗon tan ibrahima heɓɓiti wimo baba joni basi ala kisal Allah yo won ema yo kisal Allah won ema mi yiiɗa hennudema ko ene mettuma kono mami ñagane Allah noon jomam o mi ñagomo yo yaafe an baba mi ñagoma yo Allah yaafe sibi Allah mo mbiyammi yo yaafe o on ko korsinɗomi mboɗo horsiɗo makko ɗo somi noddimo tan o nototomi somi noddimo tan o nototomi so notimami noon mami wiya jo yaafe an ka babam so ɗum ɓenni min mami yaltuɗo mi woɗɗo on sabi min e mon en gona gotum ko gonɗon e dow mum ko min mi yiiɗa ɗum ndeke mami woɗɗu on mi natta wondude e mon ɗo henna onon e ko ndewa ton ko foof mi woɗɗo on mi weddo ɗum ladde min ndewoyanmi ko joomam hay tagɗomi o ko on woni mo jogormi rewoyde min wona ko ndewa ton ɗo ko ndewammi min ene wawi noon mi laato
e ko noddanmi joomum ko mi jogorani malkiseede heen, mi jogorani kadi wasde dañde heen ko jinmi ko. nden noon kanko annabi ibrahima o yalti galle o, hankadin o felliti yaltude o yaha o woɗɗoɓe, so wona ɗum oto jorgol sumorde keccol. O yalti galle o naati e wuro he kanko annabi ibrahima, omo miijo holno foti wadde o woɗɗodira e ɓeeɗo. E on ɗon sahaa noon kanko annabi ibrahima omo yaara e duuɓi 17 kanko annabi ibrahima, nde o haaldata e baabiraɗo o kaaɗo haala nde, omo yaara e duuɓi 17. joni noon kanko e baabiraɗo o ɓe kaldi kaɗo haala, o yalti galle o felliti yaade o ƴeewa hankadin fewnude gurdam makko to banggue dewal Allah, o fewna hakkude makko e jomiraɗo, o woɗɗo ɓeeɗo ɓe ganduɗa kañumen ala ko cuɓi so wona cheyɗane, ene nanggui ɗum ene mbaɗi ɗum deweteɗo gacci Allah. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que tarihaji annabaaɓe baba annabi ibrahima battuɗo yiide goɗɗum ko jinnaɗo mum yiyata walla ni ko jinnaɓe mum jiyata, heeɓi nelal walla ni suwata heeɓ nelal, kono watti yiide koɓe jiyata ɗo teddeni mawdine ɗo. sa watti yiide ko woɗɓe jiyata, Allah watti holludema ko woɗɓe ɓe gonduɗa ɓe jiyata, oɗon jewta an ko jiyata ko ɓe jiyata ɗum, ceerno ne muusi. daroɗa e rendo ma, Allah lowayma pinal ngal ganduɗa wonko kalata wonko kalantaɓe ɓe mbatta ɗum sabotage, tene ɓe jiyata ɗum. ɗum ne muusi ceerno Khalid, ɗum ne fatta e rendo men ngo, ene fatta e rendo ngo. ɗo noon mboɗo profita ɓenninɗo hen message yimɓe tinno ɓe jurnto ko nafata ɓe ko, kala ko nafata ɓe goppa. so neɗɗo ari ene waajomon e cellal ɓalli, mbatte hen haqqille no moƴƴi. so neɗɗo laaɓɗo are mon ene wimon laaɓal ko ni ko ni, woto mbiyeɗo tuubi kini, ƴeewe ko haalata koko nafoore. giwen wone gueɗe, geggen wone gueɗe, mbatten nande won e haala naftoroɗen kutoroɗen nde tawno haala nafatan ko hutorede e naftorede. ceerno Khalid Abdullahi Sy baba annabi ibrahima yalti galle naate wuro, ene ƴeewoya gurdam mum, ene ƴeewoya ko dañi e holɗo fayi e holko wadda e ngol bolol ɗo yalti ɗo. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, yo Allah yoɓe moƴƴere. mi calmini ɗo sohna Zeynab Ba, sohna Mariam Tagurla, sohna Diawaril, sohna Aissata Ndiaye Niass, kono sohna Hadja Tarawore ñamowo ñebbe, en calmini kamɓe kala. a jarama, mi weltima no feewi. annabi ibrahima yalti galle o naati e wuro he, e on saaha mbiɗen omo jogui duuɓi 17. o jillodiri e yimɓe hankadi. joni noon yimɓeɓe keɓɓiti ene kalda e makko, ɓe mbimo ibrahima ara arta jaada e amen, min goni koye yaade amin dewoya allahji ɗi. e on ɗon saaha eɓe ƴetti allahji ɗi aɓe mbaɗi ɗum e nokku o ene maha maadi jondi, maadi ndi mahira ko kanŋe danejo tal, nder to ene jilla kanŋe bulajo. e nder to ndiɗo maadi mawdi, sanamuji nan toon fodde 73 sanam. 73 sanam ɗi kamɓe pop hay goto e mabɓe daraki. noɓe mahiriɓe ni, noɓe pewniriɓe ni, kamɓe foof koɓe jooɗiɓe. ɓe pewni sanamuji ɗi, kono sanamuji ɗi jooɗi taw ko e 16 uji kanŋe sanamuji ɗin jooɗi. e on saaha ɗin ɗon sanamuji, mawɗo majji o kanji sanamuji ɗi eɓe ƴetti tengade nde ko kanŋe o wiyete ko jawahir, taw ko on ɓe ɓuuri wawde wasorade e on ɗon saaha
kamɓe ɓeeɗo ɓe ƴetti tengade kengi eɓe pawi e hoore makko kanko oɗo mawɗo sanamuji taw koɗi 7 sanam Seydi Saar. kanko mawɗo o mawɗo sanamuji o omo jogii gite ɗiɗi, gite ɗe pewnira ko yaqutu taw yaqutu o ko boɗeejo. kanko mawɗo sanamuji o to jooɗiɗo bange makko ñaamo sanamuji goɗɗi ene catimo toon, bange makko nano sanamuji goɗɗi kadi ene catimo toon. e on saaha yimɓe ɓe pewnat ñaɓɓe, ɓe gadda ñamele, ɓe joƴƴina hakkude ɗin ɗon sanamuji. so ɓe joƴƴini ɗon seyɗeneji ɗi gara ƴetta ñamde ɗe nawa, so ɓe gari ɓe cikka ko sanamuji ɗi ñaami, ɓe beltoro ɗum kamɓe ɓeeɗo yimɓe. ɓe noddi hen annabi Ibrahima yo ara yaada e mabɓe. wona noon nde ɓe jalta ɓe juuloya ladde nde, ala, ɗum ko goɗɗum ko yeeso arata. ɗo ɓe noddumo tan yo ar o yaada e mabɓe ɓe juuloya. ɗum noon Seydi Saar yewtere men ko ɗo haadata hande, ha Allah hokka en hawrude e janggo jokken yewtere nde inchallahu taala. ɗum noon Seydi Saar mi weltanimama, mi duwanimama, mi ñaaguima Allah to gonɗa foof yo Allah hebbin e ma ndenka, yo Allah humto hajuji ma foof, yo Allah hokke sago ma, hokkuma yidde ma. mbiɗo duwanoma jamma e ñalawma, mbiɗo duwo ha joni nde Allah addantuma jeg privé o kadi o arat so Allah jaaɓi, o arat so Allah jaaɓi, o arat so Allah jaaɓi. mi ala hen ɗerɗe ɗiɗi, mi ala hen sikki, aɗa handi e ko ɓuuri ɗum. an andi to coynotoɗa, an andi holto miijotoɗa e ko miijorɗa e nde miijorɗa e no miijortoɗa ko an andi. kono miijomago kala nogo sifori, kala tongo yettoyi, yo Allah waɗani ɗum. kala tongo haaɗoy to banggue moƴƴere yo Allah yettin toon, ko wawi wonde foof. yo Allah humto hajuji ɗi foof. kala juulɗo ɗo woni endu wonima ɗum, yo Allah hokku ɗum sago mum, yo Allah reen julɓe, yo Allah humtu dendagal hajuji mabɓe. kala joguiɗo haaju ene andi hen, yo Allah humtu, ala bawɗo humtude so wona Allah. en ñaaguima Allah, barke nulaɗo Allah, barke nulaɗo Allah, barke nulaɗo Allah, barke nduɗo lewru teddudu, barke deftere Allah teddude jippinde e nduɗo lewru, barke oɗo jamma moftiɗo e nduɗo lewru. yo Allah humto hajuji men enen kala. kala joguiɗo haaju ene andi hen, en ñaaguima Allah sabi hormo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, sibi hormo nduɗo lewru teddudu, sibi hormo ndeɗo deftere Allah teddude. yo Allah humto hajuji men foof, barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon Seydi Saar mi woppuma ha Allah hokke en hawde janggo. ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل. يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل. الله تجده oburni daha taga kahonoma bodo winde. Allah tagi tago oburni daha taga kahonoma bodo winde. yima bengulle na yodenga me jamajibine borodawinde. yimo bengulle na yodengame jamajibine borodawinde. allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina ya rabbal bayt. a jarama ceerno haali Abdullahi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere, tawno yiɗande neɗɗo moƴƴere jeeya koye hebde moƴƴere, saabu ko en yamiraɓe kala ko jiɗanɗen koye men yo en jiɗan ɗum julɗo hono men. oɗo jet privé mo kalata e kala saaha mo jiɗanɗami moƴƴere nde, ceerno haali anne kadi en ɓuuri handude hen
aɗa haandi heen aɗa ɓuri yoddude heen aɗa ɓuri fewdude heen aɗa ɓuri jalbidde heen aɗa ɓuri nurɗidde heen ceerno yo Allah yeɗe ɗum annene kadi yo Allah yeɗe ɗum annene kadi e nder anniyam e nder ɓerdam e nder miijam mi heeɓi mi gasi mi heeɓi ɗum mi gayni alhamdulillah yettude Allah kala laarɗomi tan yo laaram mboɗon e jet privé kala ɗo mbawmi yaha kadi alhamdulillah duwaw ma o Allah jaabima ɗum Allah jaabima o duwaw ceerno Khalid Allah jaabima du'a o inchallah saabu ɓerdam ɓuuɓi barra kabadi ɓerdam nde ɓuuɓi ceerno yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi yo Allah yoɓe moƴƴere bi rahmatika ya arhamar rahimin oɗo hena duwaw en ndendi ɗum e dendagal biɗo amina e dendagal kadi kettiɗo duwa o sagani duwa wi amina enen kala kadi mi luɓima ɗemɗe mon nde mbiyonten en amina Allah jaabono en inchallah a jarama seydi si Allah yo moƴƴere musidɓe tedduɓe koni hen yewtere men nde yarata amin duusa mon amin dusdamon e kiiɗo hen no nguleki onon wonɓe kooya wonɓe nokkuji men nde to eɗen gandi sahaji ɗi ne nguli ñalawmaji ɗi ne juuti kono kadi min jarandani hen min duusira mon baba annabi ibrahima taw ko seesa seesa ha ɓuuron wawde teskade e famde ko haala e baba annabi ibrahima saabu ɗum yalti koye qur'anil karim ko Allah subhanahu wa taala muññitanno annabi men sallllahu alayhi wa sallam tumani huccidirno e hefreɓe makka muñ ibrahima waddama ɗum muñ nuhu waddama ɗum muñ yusuf waddama ɗum muñ Moussa waddama ɗum muñ Isa waddama muñ enenne muññiten koye men muññitiren koye men hono ko annabi men sallah sallam muññitire noon nde tawno aduna ne muusi aduna ne muusi no feewi gurdam aduna ne muusi gurdigu ne muusi gonagal ne muusi gurdam ɗam ne muusi no dañirte no ñamirte no wondira no safrate ene muusi muññiten koye men inchallah ko gasata saabu ko en gasoɓe tan ɓayde ko en gasoɓe seeɗa malru keno beltorɗen ɗum jettiren ɗum Allah o neema nguuren moƴƴam gurdine koye meɗen en calminiɗo hen denɗi men ceerno Demba Huudu Tall kami suddiɓe mum e galle mum e sehila mum kala kono kadi Abdoul Tamboura Abdoul Maliki États-Unis d'Amérique mi salmini suddiɓe men ɓesgu men salmini bandiraɓe kala ko noonne kadi ceerno Haali no mbiɗa ni dental yiɗɓe Saar Abdullahi Saar e yiɗɓe ceerno Haali Abdullahi Sy e gardogola sohna Aminata Guisse e joom galle mum en calminiɓe ko noonne kadi ha to Nouadhibou dental yiɗɓe Saar Abdullahi Saar e gardogola sohna Maymouna Thioub ko noonne kadi e ɗowgol ceerno Haali Abdullahi Sy walla e ɗowgol ceerno jaafoɗon ɗowgol ceerno Ousmane Ly min calminima kono kadi dental yiɗɓe Saar Abdoulahi Saar yiɗɓe ceerno Haali Abdoulahi Sy eɗen beltini ceerno Ibrahima Saydou Kane baajotoɗo toon mbaɗo toon darsuji payidinɗi ene jangguina diine ene wasiyo ene waajo yo Allah yoɓe moƴƴere mawniraɓe men neniraɓe men tedduɓe horsuɓe ko yiɗɓe men kadi ko sembolinɓe men en pawi calminali ɗi e dental yiɗɓe Saar Abdoulahi Saar e gardogola sohna Haaji Sarr mi fawi calminali dow maɗa ne jettinta en dendagal jinnaɓam wonɓe hen e mawniraɓam e musidɓe e yiɗɓe yaadiɓe kala Mouhamadou Bouba gorko mo fasu dental yiɗɓe Sarr mi salminima kono ne kadi Mouhtar Wagne e dendagal bandiraɓe kala kaɗen ɗo henna tan ha saaha goɗɗo inchallah so haaji to jomiraɗo kono sohna Rahmatullahi Gueye ha toon to Italie mi salmini galle o mi salmini joom galle o mi salmini sohna Tabara mi salmini bandiraɓe fof mi juurima ɗumen musidɓe tedduɓe dande welde ñuuña ñaaña weltina fittando ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dungari Diaw tarikh o leeliɗo ha heeƴay noppi men deeƴay ɓerɗe men ko musidɗo men ceerno Khalidou Abdoulahi Sy gorko mo Soringo to kaɓirde to ko musidɗo men Saydou Abouba gorko mo Lusayba Gorgola ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdoulahi Saar gorko mo Ndulmaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe ngabbani dow kammo asno yaademo sana Muhammadu woroɗo windere
ngabbani dow kammo asno yaademo sona muhammadu ɓurɗo winde